Assalamu alaikum mon bandirabe. Bandirabe min calmini on. En calmini wawbe hedade en. Walla wawbe yebde en. E min bion yon tinno mbadon abone. Mba son yejide wadde like. Wanande mo anda ko wadi ni fedendu du ko dum woni like holto paden hande holko umminen hande ko sehin men bi yum men bandirado jeydado jiitado dendado ngurnda on woni holi on woni Abdurrahman Sow taw jamanu o wiimo ko Abda Mc mo force tranquille sehil gido bi yumum hamme alpha wala mbien roi hems en calmini mo toto almagne ko sehil gido holion baba asu wala mbien big baba hamme lamin ko non jamanu o wiimo en jejjita dubitu hol dalilu non hande eden bada dum do e rapport men biereedo Abdurrahman Sow wala Abda Mc eden gandi le 3 décembre so Allah jabi woni sorti album mo yartinta to tere aka eden nyago bandirabe yo tinno moni fof yo nangu hen bawdo fof yo war sabi Allah wala o gorko mojjo boydo 12 boydo yewrude lañol ngol ene wayno gede de fone Paris honko heddi ko kala jiddo sodde biyeji woni perewante no wodi ko adi fijirde de biyeji di ene ngodi di ngari numéroji di non nandon ls écran wonande kala jiddo sodde prewant wala jiddo wallude ene wadi ko wiete VIP fof numéroji di ma affiche don so Allah jabi ls écran dum non bembi prewanto ko ujunnaaji tati mbudu nyalawmo o so yonti woni zurzi ko ujunnaaji nay mbudu woni natirde de kanyum no wonde keleo so tawi a wadi ujunnaaji tati ko adi nyalawmo kebata ko biye ene wonde keleo nyane yontinde nyande hen sa wadi ujunnaaji nay keba biye ene wonde kele kono non so tawi anani hade mum yontude sa wadi ujunna tan e kele ko firti ka sodi kele ma kono a totterake ma nyalawmo o yonta de totteda kele o dum non en nyaagima bandirabe be yobe tinno be mbada homno no gorko chaddo benyu ganna samariya molo takko sadimo sadaka nyalande jeje holla birde fella nanga kure chondi gorko mo kaydimbe joro samme nayade on woni holi on woni amandongo gorko chaddo mo hechaga hanki dadaka hando seydi ndongo a felli jihaji a nangi e komba o min bimo yo Allah lobtin do non noddi bara bare hala bandu men kolo on woni holi on woni Hamadi Sow hanki tan wonno o wiimi Big Z mbimi nam o wi ar mbimo mi komi kenyido o wi hay soka kenyido a yahara en baynu ndiraade o mo ummi nokkuma ko mari mo tampi o tottimi ko assortiji didi o wiimi tinno borno njododa njewtira bandiraabe so pullo min beltima dum non bandiraabe en podi en gadi ha saha paado so Allah jabi
walla en podi en gaadi ha nyande 3 décembre soppa jojabi min calmini on